jinganoɓe Pastef ngari e keewal e majere de Abbas Fall mairejo Dakar yubbini ngam weltinde Ousmane Sonko. o aadi ɗo miɗo sikki koye nder yontere tan men heɓlanimo ngal moɓodiral ɗo holliri hoore mum ko iya ɗo ko so tawi woɓɓe heɓuno ɗum hecciyanki ɓe holatako ɗum ɗum ko moɓodiral fuu ni woɓɓe noddaka kono tawtorama e mum ko ɗum woni moɓodiral Dakar ko ɗum woni moɓodiral Pastef. nde tawno fandare seppo ngo ko dusdemo heɓa leydi ndi e subgoji hitande ujunaji 2029 arodi Ousmane Sonko ari e kawrital ngal kono o joɗaki saabu seppo ngo ina jibino ko ɗum waɗi wiide Houreychi Thiam gardiɗo suudu laamu Fez wonde kawrital ngal fotno ko yubbinede no feewi. yuɓɓinde seppo ene moƴƴi saabu min komi jiɗɗo coftal alli ene welibi kono noon fala budda min miijo darnole goɗɗum tengti noon e lamorde Dakar wadde ko wayno ballodiral e yimɓe ɓe ngam etade wallude Ousmane Sonko e sukgoji hitande ujunnaji 2029. landa Pastef fayi koye kongere jeegom lewru arondu yidde ɓe jinganoɓe Ousmane Sonko woni ko wattudemo kadi e hooreyagu landa o. Fadima Sy, Dakar, RFI.